ورحمة الله وبركاته بندرابي سهيلابي جنجي ينكوبي en garti kadi e windande men eɗen jokka windande men ndeɗo yenne en mbino ɗum woni iyyaka na'budu ko ɗum ɗo jangannaɗirana ko ɗo jaranɗen e bindol men ha mbimi on tongata ko temedere e capanɗe 5 on saha mbimi on wonde Allahu mbimi on Allahu kañum e Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam kañum tonnodiri ko ɗo wonno windande men nde yahanno ɗo woni i o nani ɗo ko ay wona i ya poɗen ɗum ɗo foɗimo iyaka ay oɗo na e oɗo aa jaadi wiya na'a oɗo woni bu oɗo woni du woni wona budu ay budu iyyaka na'budu iyyaka na'budu ɗo ko Allahu ay al ɗon alaw ɗon laawo o laa noon nanɗo henna ko suuɗi ko porgel cuuɗingel ngel feeñaani ɗum waɗi wiya Allah ay Allahu ay Allahu nanɗon mofti nder to a yiyata ngel on no windetaake kono suuɗi nder to ko hunde suuɗiinde ɗon wiya mum ay oɗo sidda e oɗo jaadi mbiyamo ham goɗɗo nga suuɗi no oɗo suuɗori nooni ganda kadi mimi goɗɗo ne suuɗiɗo kala yiɗa tan sidda kanɗo fawi andu horma ko ɗi nanɗo mofti ay ɗo o monɗo wadde ko ɗiɗi ngoni ɗo ko ni fonno waade ni ay waani ay ko ni waano ay wona yide ko ni iya ko ni waano wona yi ayide ay ay ya ka ko ni windirtano joni nono kañan sidda kanɗo fawi ɗiɗi makko ɗo mofti oɗo fawoɗo goɗɗo jangamo mbiyanan wona wi goto goɗɗo ara yaa o foɗimo joni wattiranani ay wattirandani ay ɗiɗɗiɗo so newndi ayan ɗo oɗo waɗani wiya i joni oɗo o waɗaɗo innirani o woni oɗo wadde ay yawoɗo o wonaɗo ay oɗo e o jaadi oɗo e o jaadi ay ɗo ko yaa ɗum foɗimo one ko yaa o foɗimo wona iya
ko iya wadde ɗo han paamata han kadi kala sidda kalɗo wawi fawade ɗo famɗe han taskoroɗa ay ɗo ko ɗiɗi gonɗo ay ko al e la al o nayi woni oɗo o woni laawo woni allah ay allah al o nayi la nayi foɗe o allahu ɗo ko muham gadda goɗɗo o wona ma ay muham ma taskade ko ni ponɗa wadde mo ay ni ay ko ni ponɗa wadde mo ni ay ko ni ponɗa wadde mo ngara mbaɗamo ni mu ham ay muham ma du ay ko ni fonno windirede joni oɗo mim e oɗo mim gartita ngoni mim goto ngal ɗo kowal woni ɗo sabu a wawa wadde ni a wawa wiide ni a wawa wadde ni sabu ni wawata yodde sa waɗi ni a wi joni mu joni a wiɗo mu ha muham ma du yowata ɗum sahon oɗo o wayli o waati ni haa tan ganda sidda e kowal nandi ko jahata o sidda e ngal ɗo kowal nandi ko jahata kowal no kalɗo fawi andu ko gooto limata sidda kalɗo e fawi ko ɗiɗi ɗum ɗon tan serdiɓe ay ɗo joni ko sidda wonɗo wadde ko ɗiɗi ɗum ɗo ay muham gooto walti ɗimo mbiya ma ay muham gooto walti ma goɗɗo mbiya muhamma puɗɗa wiide du ay wala joni wi muham ma du wala muhammadu ay ɗo ko gooto wonɗo wadde mbiɗa ko na'a taw mbiɗa bodu ɗo ko ɗiɗi gonɗo mbiɗa ko i ha gasi mbiɗa yaa ay poɗɗa i yaa ay kaw ɗono ko on ha gasi mbiɗa laa hu ɗono mbiɗa ko muham ma ay du ɗono mbiɗa ko muham ay ɗono ko muham ay oɗo ma omon gadowga ay ɗo ay ma ɗo ko ma o so iwi tan ko mata wontata ko ma o so iwi tan wona oɗo wadde mbiya muhammadu wadde kala yiyan ni ko woni tan soko min soko wu kalɗo wata wawi wonde aɗa fawi hen sidda andu ko ɗiɗi gon ɗon ɗo makko ɗo wadde ɗo noon jangata enen ɗo wadde ko iya siddi ka iyaka ay na'a bodu wadde umani en ko nde ɗo limore jahannoɗen e jangude ɗo ko yatan ciftora ko janganɗen ko iyaka nani ɗone ko iyaka ɗone ko iyaka ko gotum on jiide wadde jonon naatanen windande men hande nde joni hande eɗen ngara e wiide ay ɓol ko ɗo woni huwa ay qul huwallahu ay allahu nen ay qul huwallahu ahadun ay ahadun ay allahu goɗɗo ari
ay one en jiiɗo on allahu nanɗo allahu nanɗo kono ko ahadu oɗo londi hakkunde he gamal nga allahu gamal nga allahu hakkunde nde noon jiiɗa hen ko ahad ay ɗo ko ahad tan jiiɗa ɗo ahad gaa ko allahu gaa ko allahu oɗo allahu woni ahad oɗo allahu woni assamadu joni garɗa mbiɗa ay qul nani ay oɗo hu oɗo wa mbaddata oɗo mbiya huwal laa ɗon fuuɗi kon windetake gilɗo allifil non ɗo suuɗi kala yiɗa allahu tan an gilɗo ɗon toon suuɗi waɗa mbiya huwallahu qul huwallahu ay ɗo woni awo ay ahadun ay ɗiɗi wonɗo ɗiɗi nanɗo don ay allahu oɗo mbaɗani ay allahu samadu oɗo allif e oɗo allif jangata sabu oɗo sidda mi wima on kanɗo jiiɗa kool walla jiiɗa sidda ar ha e dow muɗum ay ɗo mbiya ko ɓul ay garɗa ha e muɗum ay huwal garɗa ha e muɗum a faami de ɗone allahus ay allah oɗo araga yanta e nder oɗo mbiya hos ay saaɗoɗo goɗɗo ɗiɗi wonɗo oɗo ƴettigal muɗum woni as o ƴettagal mum wona sa wona allahussa madu ay madu allahu samadu a siɗi qul huwallahu ahad mbiya ahadu wonɗo kono an ko masɗe ɗe jangata tesko maske ɗe qul huwallahu ahadun allahu samadu jon ay ɗon mbiɗa lam ay ko windirte lam yelid ay lam nani yelid nani walam goɗɗo nani ladde ayde ɗon walam ayya ɗo woni ay oɗo noon rek ɗon teskere wonat noon ɗo ay walam yakun lahu ay kufu ay ngel ɗo woni tiiɗiɗi woni ra allif nani allif goɗɗo nani ay awode ko ɗum ɗo wonɗo ngami masen ay lam ari hay koole lam ya lid
ay ari hay ko wal he lam yalid ay ɗo walam ay ari hay ko wal he yu a foodi ladd ay a ari hay ko wal he lam yalid walam yulad lam yalid walam yulad ɗone wa walam ari hay ko wal he ya ay oɗo ku aweta walam yakun oɗo jangani kono ma winde non ay ɗo woni kun nani kun no kolonɗa o ɗo woni joni noon mbiyete ko walam ya ay oɗo yaadata koye oɗo monto wasa jangade wadda ngal ɗo tural e ngal ɗo oɗo sidde nde waɗata no mbiyata walam yakul ay kul lahu ay ngel ɗo tukosel ko wotuɗo non ɗo fawɗi ɗo mbiya walam yakulla ay walam yakulla hu mba saydi walam yakun lahu aɗo mbiya walam yakul ay kulla hu ay ku fu ay ɗo ko an wonɗo masɗe mangeten kufu an ay a ha don on jiɗe ɗo joni noon holko ummonoen hoko jeyeten ko oɗo allahu ene wonde ahad ayde ay ɓallodiri kono ay oɗo allahu o woɗɗinore ahad makko gonɗo ga o ayde oɗo allahu ono wonde ahad muɗum kono ay oɗo allahu ahad makko nanga sakkiti ɗo ko kanko tan e makko takkudiri kono oɗo allahu ahad makko non sakket ga a famande ndenon ɗo woni samadu ɗum saabi oɗo ɗaaf o moni ko temedere oɗo dal sakketo ay ɗaaf adi ene wiye temedere oko dal ene wiye nayi joni noon rokkuma temedere ay e nayi ɗum woni samadu ay samadu de nani ay samadu de nan ɗon famande capanɗe jeegom woni capannanayi rendi woni qaaf denayi renta wonta oɗo qaaf adi dal sakkiti wonti samadu joni noon ay oɗo allahu ahad e oɗo allahu ahad so rendi o rokkatma ko temedere e capanɗe joyi e jeetati ɗum wonno iyyaka na'budu ma mo karanɗa o ɗum wonno allahu muhammad mo minimami o arɗo hada jiiɓade mi wima allahu noyi allahu ahad o mon ɓe ɗakkodiri allahu gonɗo allahu samadu allahu artiɗo o woni allahu samadu o kufu an ahad arti sakkiti ay ɗo oɗo e oɗo ɗakkodiri kono oɗo
wondi koye allahu samadu kufu'an ahad ɓeɗo ndinninta allahu ahad o saha rokkuma temede e capanɗe joyi e jeetati gonɗoɗi ay rokkuma noon allahu e muhammadu o ay ndeke a faami muhammad ene suuɗi e nder qul huwa allahu ahad he ay ayde ayde wayi temede e capanɗe joyi e jeetati woni allah muhammad kañum woni allahu ahad qul huwa allahu ahad allahu samadu rewɗo o sakkitiri haalde konngol ko kufu'an o wi ahad ndeke ha faami e nder ɗum ahad allahu ɗiɗnan toon ahad ɗiɗnan toon oɗo e o joni mbi kadi iyaka na'budu ko ɗumnon toon ay iyaka nani ay na'budu o man ko gotum ay onne limi ko temede e capanɗe joyi e jeetati ayde wayi joni noon sa ari ngarama sen noon tawde wojji gadden mbaadi wondi ngaso ɗum wona taskuyana wona ko kalanmi ko no moƴƴi joni en keɓiɗo wanne allahu ahad ɗon ƴettata ko goo e joyi wona jeegom sa wattiɗum e jeetati wonta 14 rokkuma inde wiyeteno wahhabu nde ay wahhabu ko ni wahhabu ko inde allah ay wahhabu ko inde allah ayde waajidu ay waajidu ko inde allah waajidu ko inde allah ay jawwaadu ko inde allah jawwaadu ko inde allah ay jawwaadu ko inde allah ɓe fof so gondi yaltani 14 gonɗi ɗo ɗi ayde wahhabu ko 14 waajidu ko 14 ay jawwaadu ko 14 ko 14 taskede wonay e oɗo ko wawon ɗo kadi 5 e 1 ko jeegom ko 12 ɗiɗi yonte 14 ay oɗo ko oɗo woni jeegom oɗo woni 4 woni 10 tati e 1 ko 14 ɗone oɗo ko jeegom dewnayi woni 10 e tati 14 ayde wadde a faami ko ɗon woni inde nde mofti hakkunde 1 e 5 wona jeegom ɗi mbatte e jeetati ɗi keɓa 14 inde allah wahhabu yalta ɗo ko 13 ngoni ɗo ko 14 woni ɗo ɗum saabi noon kamɓe jogitiɓe sirruji ɗum Allah ahad ɓe
aɓe janga ɗum laabi allahu ɓe hen janga ɗum laabi huwo ɓe janga ɗum laabi ahad ɓe janga ɗum laabi wahhabu 14 ɓe janga ɗum laabi 158 tonga allahu muhammadu o tonga iyaka na'budu o goto fof sifo mo yaari an noon andata ɗo jiɗɗa tongol ma tongoɗa ɗon a faami ɗon jonon masen ay allahu nani ko ni windirte allahu ahad ay ahadun qul wallahu ahadun ɗo ko allahu ɗimmijo gondude assamadu o woni ɗo allahu samadu o woni ɗo allahu samadu o montuɗa ha tan mbawa yiide ko yinmi haalda ko ɗo ko kufu an ahad o ay ahad sakkitiɗo o kufu an ahadun sakkiti e bindol qul huwallahu ahad ngol nden noon ƴettuɗa allahu oɗo e oɗo allahu ahad ndentina ɗum rokkuma ɗum ɗo hokkuma kaɗo haala ƴetta allahu kadi nani allahu nani ko inde allah oɗo ko maccuɗo allah mo neli faade meɗen ay muhammadu ay nani ɗum gaten kadi rokken ɗum ɗo ay de ay wona de iyaka ara ay i nani ya o foɗimo ka na'a bodu ɗum so rendi rokkuma ɗum ɗo ha joni ay ha joni a yaltani limore nde jonon ɗo noon mbimami ko wahhabu nani mbimami wajidu nani mbimami jawwadu nani ay jawwadu nani masen gadden boɗejo wanani ay ha moɗon ɗo o woni aho goɗɗo o walta bu oɗo wona waa o foɗimo jidu oɗo wona jaw ay goɗɗo wona waa foɗiɗo du jonon oɗo ko 14 tan firti nani ay oɗo ne ko 14 o 14 a faami moƴƴi de joni noon 40 wona 42 ay 42 ay 40 nani 42 woni ɗaalibu ay libu ay ɗaalibu de joni ɗaalibu ko ay libu oɗo ɗa ko jeenay oɗo alif ko gotel rende wona 10 oɗo lam 30 capannayyi jalti woɗo oɗo bawon ɗiɗɗi ndeka noon wahhabu laabi 3 ko ɗaalibu wajidu 3 ko ɗaalibu jawo 3 ko ɗaalibu pamande ɗum woni ɗon ɗum ɗo kadi
gandon ene mofti e nder qul huwallahu ahad inde Allah e inde maccude makko Muhammad nan ton moftodiri e nder muɗum ɗeɗo ine ɗiɗi kanjum jaadata e mbawa wasa yaadude kalɗo jiɗani Allahu yaatan ma yi yeeso makko oɗo heddoɓe ɗakkodira walla yaha yeeso jiyama yeeso yo Allah wallu kadi yo Allah newnu ƴette kadi mbatten kadi e gande men naftorɗon ɗum mbaɗon hen wittoji mon kadi ha keɓen hen gandal kesal gongal ngal mi anda yo Allah wallu ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina kala jiɗɗon namdade hunde arɗo mbaɗa 00 mbaɗa 200 ko ni windirte 21 mbaɗa numéro noon 77 nani ko ni windirte 77 900 ko ni windirte 901 nani 906 jinno wiide 906 14 nani 81 nani ko ɗum ɗo woni numéro meɗen o ɓurde wawa jogade on paami mbaɗa Yaya ni ay ya mbaɗa Ly e ndiɗo mbadi ni gasi on saha ma heɓen so WhatsApp men to WhatsApp o keɓa WhatsApp o ngara caggirɗa saggere ma cagguɗa a saggani ɗum jinmi so arno jaato adduna ga koko hunde himmandema ngara tan namɗa ko himmanma ko min kalanma ko min gandi hen ko komin ganda hen ko min mbima min ganda atan ardu mbadi namdade ko jiɗɗa namdade ko so gandal mum ene woodi min kalanma ɗum so gandal mum alaga amen min mbima min ganda mi anda bonata yaadu jahowo ɓuri bonnude yaadu jaho ko mi anda taw kadi anda kala ka anda keɓa hen ka anda kakada haala ha ko ganduɗa salam ala haalta ɗum kalta ɗum ɗum ɗon wadde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina windande men timmi ƴette kadi mbatton kadi e ñooke moɗon